إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. بعد نحييكم جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك على كل شيء قدير. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك يا رب العالمين. بندرابي الحوار شغل نجت دين كان بيتهد بطنه إن يترى ونجوم راد سبحانه وتعالى إن دواني دين نلاد صلى الله عليه وسلم وندي بمكو دين دانجل بيكم يكو أدي إلى يوم يبعثون وننفف ونجاغنا مع الله جامي كسال وننفو ونجاغاما وننكجي الدواء بندرابي إن فف إلى نغاندي to bange siftotirde, to bange siftotirde hala Allah, hala annabijo Allah, dum ko ko jomiraado subhanahu wa ta'ala yamiri odo umma o yen wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Kiftinte ngati siftinde ndena nafa gonginbe Allah. Jomiraado subhanahu wa ta'ala o yen wa zakkir bil qur'an, kisnirte hala Allah nde tawnon ala fuf dalilu mo mbawden o hollude neddo ha fote ko jomiraado subhanahu wa ta'ala jippine men ko de qur'ano. Ala fuf goonga mo mbawda hala neddo haburi qur'an. Dum non so tawi neddo faami qur'ana e yo yettu jomiraado subhanahu wa ta'ala ko Allah way ko Allah yidi mo. Ngati jomiraado subhanahu wa ta'ala o holli en mo yidi kanko Allah holno ko woni ala mandi jomo yidum yu fakke hu fi din o famina mo dine. Yo Allah hokku en famde dine meden. Yo Allah hokku en famde Qur'an Karim hala jomiraado subhanahu wa ta'ala. To fuddode suratu shura ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, hamim asin qaf. Jomiraado subhanahu wa ta'ala wa kadhalika ko hononi yuhi wahyini ilayka fadema wa ila alladhina yabin min qablika ajnubama qul bahindo allahuna allah alaziz wal hakim yinjo hol on allah ilahu mu on ma fis samawati mu wadani dum dendagal ko woni asmanuji wa ma edendagal fil ardi ko woni leydi ويو هو انا كانكو الله العلي وني تاودو على العظيم كانكو ني ماودو تكاد السماوات الى ابديدو اسمانوجي يتفطرن لي دي بيتو من فوقهن ادو مد والملائكه ملائكاجي دي ملائكاجي دي جوميرادو سبحانه وتعالى تجي انوره ان جيتا دومن ا ندو فوف gonginda Allah gonginda nyaloma darnga o gongina malaikaaji ina gonde meede ko tagore Allah ne en jeta taga koy annore ina gonde men ayna ma kuntum kala to gon way wal malaikata malaikaaji kanjine yusabbihuna ili chubhina bihamdi yattud rabbihim jawma ala fuf ko subhina ta jomi rabb subhanahu wa ta'ala ala fuhu subhanahu wa ta'ala wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi allahi ala in min shay'in ala fuhu hunde so wana ina subhina yettude jomiraado subhanahu wa ta'ala woni subhinde ko seninde allah e yettude mo kanko jomiraado subhanahu wa ta'ala way wal malaikata malaikaaji yusabbihuna ili chubhina bihamdi rabbihim yettude allah ويستغفرون إذ يمسنن وكدي لمن في العرض بين ولد في الليل إذ يمسنن بين ولد في الليل
Allah wi ala fine gande inna Allah no kanko Allah huwa al-ghafuru ko kanko woni kafro bakkatuji foko Allah woni kafro kala nyaagotodo yo Allah hafru bakkat yo huccete jomirado subhanahu wa ta'ala o wi ala fine gande inna Allah no kanko Allah huwa al-ghafuru ko kanko woni kafro الرحيم كان كووني جرمو تود كلا جرمو تود الله بودي واد يرماد الله بودي واد يرماد تاغور مودو كو الله بودي واد يرماد تاغور مودو تاغي كلا كو اينا نافاين ادونا الله حالانيين كلا كو اينا نافاين لاكار جوميرادو هوليين فوفنا دي قران كو اينا بوننين ادونا لاكار الله هوليين كو اينا لورلا اينا ادونا لاكار الله هوليين كو يين غو ايتودو ان يافو دون نواي ود بيروي بانغاب جولبي kettoden hala jomirado subhanahu wa ta'ala allahi walladhina nadaini takhazu jaggube min dunihi ko wana allah ko wana allah kon ko be jaggiben awliya ko ben woni heedi da mabbe allahi walladhina takhazu min dunillahi awliya allahun allah hafizun allah nareni ko be badata ko Allah ina winda ko be badata ko Allah na mufti ko be badi ko hafizun alaihim Allah na andi ko o wi ne laado sallallahu alaihi wasallam wa ma anta wa nani alaihim kambe be do bi wasilin ka garanti gore ma Allahu akbar tesko den hala jomiraa subhanahu wa ta'ala allazi walladhina ittakhadhu min dunihi awliya الله حفيظ عليهم وما أنت وناني عليهم مب بوكيل كاغار وكذلك قهنني نو الله وحي نريماني الله وي ونني أو حينا من بحين إليك ما دودو قرآنا ودو قرآنا عربيا إدم غال عرب فريد جنبت قرآنا لاتر ففك باهين براجي دي نلاد صلى الله عليه وسلم ويدي جنج لغة عرب jangi arab woni ada juula wona juulaaji sada yidi hebde baraji bi adi jangata ko lukara allah wi ko kazalika ko hononi aw hayna min bahyinri ilayka ma qur'anan o do qur'ana de deftere arabiyan e demgal arab sada yidi hebde baraji jangwe arab sada yidi non wattude demgal maada ha bande en faama dum don hadaka adanya baraji ya allah hukku en faande qur'an o wi wa kadhalika awhayna ilayka qur'anan arabiyan holko min bahinir ma o qur'ana arabiyan litunziraha kulbinira litunziraha kalana ummal qura yuman gure so yama yuman gure wete ko makkatal mukarrama joni non ngodo yuman wuro ngo jomirado subhanahu wa ta'ala wi yuman gure o nokkuma jomirado subhanahu wa ta'ala sube dow leydi woni huccitirde julbe fofto mbay woni julbe fofto na jidi rewoyde Allah ko wiyete odo farilla hajju ko ma fayatun ko odo nokku yoga yimbe yetti ina mbi ina famdina bandiraɓe julɓe woni famɗinde ɗum ɗo ko wiide ina waɗa hono muɗume dow leydi he kadi to rewete Allah hono makka kala to mbaɗɗa dawas ko wona makka a waɗi e dow majjira a woofi Allah a woofi sunna nelaɗo sal sallam a woofi saria Allah kala to mbiɗa aɗa fonda e dow makka walla aɗa nandina e makka gonda koye addude keferagal e hoore ma sa yiɗi jaɓa sa yi calda Allah tan ko ɓuri lhaqu min rabbikum faman shaa falyumin wa man shaa falyakfur hay goto awawa fewnude hay goto awawa forsude kono haal gonga ummiɗo to Allah jiɗɗo yo jab ko gonga caliɗo jiɗɗo yo salo so mayi hen maye keferagal fay jeymu ayasubillah yo allah dambeɗe o wi koli tunzira ha jertina ummal qura yuman gure mbiɗen ko makkatal mukarrama nokkumo jomiraɗo subhanahu wa ta'ala suɓe dow leydi he hay julde toon fotani julde banggue goɗɗo
sa wi ada fonda dum e bangi goddo wondi ka anda Allah ka jiddudo Allah manyere fono gaddirdo e jomirado halda da koy jomina hakkillaaje en kettude o yo man hawla ha e on gondo e sara makka to aduno haaji fuf han jertinirado ndeke ko qur'ana jertinirte o yo tunzira jertina wa tunzira kulbina yawmal jam'i nyalawmo mobal nyalawmo yimbe ndendata taw nyalawmo yimbe kayo kawra taw gadiido tageede e cakkiriido tageede kalmin fof kawra Allah wi la rayba sikki ala fihi on don nyalawmo sikkito nyalawmo kefeero yeddato nyalawmo kefeero jonu dala haala ne ya mubbe gite ma tan mubbe gite ma do soro e ladde dum do ko qur'ana haalata e ma wana samba wana demba Allah wi nyande hen fariqun hen fedde fil janna e der al janna yo Allah wattu en ben woni malade woni gonginde Allah woni be qur'ana yoni woni be nelaado sallam yoni woni be yettata hakkillaaji mumen ina mbiya ina ganda Allah ina gandira Allah ko wana qur'ana ina nyemtina ko wana nelaado sallallahu alayhi wa sallam ina ngadda khurafatu je dini Allah wi fariqun nden don fedde fil janna ko al janna ko pelle didi woni to wa fariqun fedde wonde de fis fa'ire jeenge fa'ire yo Allah dandu yene kala mo wona nebdo al janna faada ko jeengol kay kero den biiden kettuden qur'an faami kettuden hala jomirado subhanahu wa ta'ala Allah wi wala usha Allah so Allah haajino kedo de Allah wi so tay yidino la ja'ala humma wadano yimbe be ummatan ko fedde dine wahidatan goto ma wadano yimbe ko fedde wotere walakin ko woni yudkhilu Allah ina nanna man yasha'u on mo haaji fi rahmatihi yurmede makko Allah ina nanna e yurmede makko dine islamo famde tawhid wotolinde Allah yidde annabijo Allah qur'ana yona dum sunna yona dum Allah na nanna odo rahma man yasha'u on mo haaji yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi ko kanko tan way fewnude Allah san way fewnude hay goto ba fewnude Allah no hokka jawdi mo yidano kono famminde dum diine hokkude dum diine suba dum wad dum juuldo famminde dum diine Allah hokka tan ko moyi yurkhilu man yasha'u fi rahmati wa yuwazzalimuna yatawnyobe be azzulmu nibbere fof wazzalimuna ko buri heewde qur'an so yama azzalim ko waddobe Allah e goddum ngati holno baddirta takdoma tagi leydi tagi asmanuji tagi dendangal woni hakkunde asmane leydi holno biyata rewira on dewa goddum holno biyata do duworo on durado goddum Allah na jaba dum an horema saadi debba jabata wadduma e goddo jon non ko Allah mbadata ada bada dum nawliraabe a anda Allah non wa yuwazzalimuna tonyobe malahum alanaabe min waliyine kedo biden waliyu ko lugha arab so wattama e pular ko kedo min waliyine kedo wala nasirin wala balla dañantaabe kedo dañantaabe ballo Allah tafsiri waliyu to surati yunus inna awliya allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanuna alladhina amanu wa kanu yattaqun kala gongindo Allah ina huli Allah ko waliyu Allah ay wa hi am ittakhazu wala yimbe ben jaggi min dunihi ko wana Allah awliya waliya hedibe kereden sallahu no Allah huwa alwaliyu ko Allah woni kedo gonga e gonga ko Allah woni kedo yo Allah yo Allah hukku yo Allah hukku en woni hettobe Allah wa huwa no kanko yuhyil mauta ko Allah wurtinta kala maydo Allahu akbar wa huwa no kanko Allah ala kulli shay'in kala hunde qadirul muhattab ko Allah tan woni katton do hunde fof Allah wi wa makhtalaftum kala ko lurdu don fihe mudum min shay'in hunde Allah yi fa hukmuhu nyaware mum ila Allah woni ko ta Allah
eyyi ko qur'ana keɗen ɗeɗo ayde qur'ana Allah wi wama ikhtalaftum, kala ko lurduɗon fihi e muɗum min shey ine hunde foof, shey in ko kala hunde ko hokmuhu ñawore mum ilallahi woni koto Allah. joni noon ko tagi oɗon lurdo, ko tagi oɗon ñalla yeddotirde, ko tagi oɗon mbaala yeddotirde, ko wasde gonɗinde qur'ana heewi addude ɗum haala Allah, ko wasde gonɗinde haala jomiraɗo subhanahu wa taala. sen gonɗinni haala Allah, walla wasde teskade ko Allah haalata, salade haala Allah, yeddude haala jomiraɗo subhanahu wa taala, ɗum addata ɗum. yeddude haala Allah, jangude tawa teskota ko haala Allah. kono so tawi ko jangowo ina tesko ina huuli Allah, ma wood ko renti, hay yeddotirde nde ma wood ko renti, mawo andu ɗum ɗo wona sifa julɓe, wona sifa gonɗinɓe Allah. ala fo to jeddi manta e diine, ala fo to julɓe jamira yo gonko yeddotiroɓe tan, ko foɗotiroɓe tan, ala fo to woni ɗum wona sifa julɓe gonɗinɓe Allah. La, Allah yiɗa ɗum. o nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam jeyaka e sifaji makko ɗum yeddotirede sahabaɓe, jeyaka e sifaji mumen yeddotirede, hebde tan gaare jeddotiren ala. ɗum wawa famminde yimɓe diine, wawi famminde yimɓe diine bandiraɓe julɓe, ko ruttitade jangga qur'ana, tesko ko Allah haalata gollira, ƴeewa gurdam nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɗum wona himme mumen, ƴeewa gurdam sahabaɓe. kono abbade gaare jeddotiren ɗum wona diine, wona diine gonɗinɓe Allah. diine gonɗinɓe Allah ko kala ne jogui luural Allah wi fo hokmuhu ñawore mum ilallahi, dutte ɗum to Allah, gaare dutten ñawore ndeɗo Allah. a jaaɓi ko ɗum, a salima ko ɗum, min goppima, min gala e ma haji, min gala ta e min perdo ga en ɗo, min gala e ta e min perdo. kono noon dentoɗe no jurowi ɗum ɗo, ɗum ko ɗum ɗo wan noon jeddino toon. eyi a famani diine ma, a famani diine ma. Allah wi wala to jaadilu hoto jeddotire, wala to nasa u hoto pooɗotire, eko wayi noon ko ɗum Allah haaɗi. ko Allah haaɗi ko an jaaɗo aɗa waɗa ɗum, ko Allah haaɗi ko jaaɗo an aɗa jumba ɗum, an aɗa sottana ɗum, nde pinɗa fo ko jeddi, ha leloɗa jamma ko jeddi. a famani diine ma. sa wuure ɗum e mayi ɗum nin sa woma ikhtalaftum, kala ko lurɗon fihe muɗum min shey ine hunde, fa hokmuhu ñawore mum ilallahi, woni koto Allah, dutte Allah. fa in tanaza'atum fi shey in farudduhu ilallahi wa rasuli, Allah wi ko in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, tawi no gonɗini Allah e ñalawma dar. sa gonɗinani noon mbaɗa ko gal ma ittiba al hawa, ndewa belade fittandu maɗa. Allah wi wa man adallu mimman ittaba'a hawahu, dewɗo ko weeli fittanmu, yiɗɗa weddotirede ɗum tan ñallata yeddotirede, yiɗɗa weddotirede ɗum tan mbalata yeddotirede. ɗum ɗon ko rewde belade fittade mum, wona rewde diine, wona diine islam dewɗa. zalikumullahu, on ɗon moɗon Allah rabbi ko on woni joomon, aleyhi koto makko ɗo tawakkaltu mbakkilini, wa aleyhi koto makko ɗo, wa aleyhi koto makko ɗo onibu ko kawtu makko duttotoni. eyyi fatiri samawati, puɗɗuɗo asamanuji, wal ardi e leydi, ko ɗo woni fatara. fatir, puɗɗuɗo, kanko fuɗɗi ala fo to koppiti ɗum, kanko jomiraɗo subhan. joni noon puɗɗuɗo asamani e leydi bandiraɓe juuɗe, ko oɗo mbiyata aɗa rewa, aɗa rewda e goɗɗo, a anda Allah, a anda jomiraɗo, a hokka woma kadarullaha haqqa kadrihi, a mawninirani Allah no foti mawnindede ni. fatiru, puɗɗuɗo assamawati asmane, wal arde leydi, ja'ala lakum, kanko waɗani on min anfusikum e koye mon aswajan, suddiɓe, wa minal an'ame, nemoraji aswajan kadi hono ɗum, ha yasra'ukum, o funna on, o remda on, yasra'u ko remde, annon ko ɗon remete, fihi ɗon laysa lataki ka mislihi, hono Allah shey un hay batte. Allah wi aydara nandani muɗum, mbiya Allah way kono escalier ni, way kono huɓere ɗi, awa ngabbude e huɓere sowona ndewa ɗo ndewa, awa ngabbude e lekki sowona ndewa ga ndewa. Allah wi laysa ka mislihi shey, ala fof ko nande Allah. jangga ɗe ayje kala goɗɗum,
wa huwa sami'u ka kanko ni nano nande de ngasata ko Allah tan goto sanani so boyi watte de kanga jono natti nande al basiru kanko tan woni jiwo jide de ngasata an so boyi ba cwada Allah ne so boyi cwada dum do ko non tan yo Allah faabo en gal hokkan faabe qur'an lahu maqalidu ko kanko jogi choktirde as-samawati asman wal ardi leydi yabsutu rizqa umma wertana arsuki liman yasha wanande on mo haaji irtude Allah wi waqtaku inda Allahi rizqa soron dab arsuki dabbe to Allah an non faamani qur'an faamani dine njaha dawada ko dundi ko Allah wi ko yo Allah rokken famde njafa don sen dewi dido halluji njunnoto yabsutu rizqa ko kanko wertan to arsuki wa liman yasha wanande on mo haaji wa yaqdiru ko kanko ittafa o hada o jagga o hada rokkude on mo haaji omo rokkirma omo yinma omo rokkirma omo jarri boroma omo hanma taw omo yinma kanko jomiraadu subhanahu wa ta'ala kono hande heewbe nder ne jeewira neddo Allah ne yiddum ko heedi jawdi ha heewi Allah yida dum hokka dum jawdi dum wana alamaani Allah ne yinma wala yidama la koy koy kanko bertanta arzuki liman yasha wanande on mo haaji wa yaqdiru ko kanko hadata on mo haaji innahu kanko Allah bi kulli shay'in kala hunde alimun mo andi Allah na andi hunde fof enen ay dara en ganda wa ma utitum min al-ilmi illa qalila enen ko seeda gandude ko kebda fof ko seeda ko pitorda becce ko gullata e ko dum fof ko seeda jogida min ko mi dum do min ko mi dum do mata anda ko mi jangino mata dum fof ko mbaadil ko men ganduɗo Allah o ko firta ko becce o ishara alakum min ad-din ko Allah sardinani on e dine ala jeyɗo wadde sharia e dine so wona Allah hay goto ko shara alakum kanko sardinani min ad-din o do dine hay goto ala wadde ga sharia e dine hay goto Allah ko Allah goto nelaɓe ɓe gari ko yettinde ko Allah sardini ko ɗum tagui ɓe mbiyata ndewe min ɓe mbiyata ko ndewe Allah ɓe mbiyata gottoɗine min mbiyata ko gottoɗine Allah shara alakum min ad-dine dine o ma wassa ɗum ko wasi bihe muɗum nuhan annabi nuhu alayhi salam awwalu rusul nuhu alayhi salam eyi oyi o waɗani won sharia e oɗo dine ma wassa bihi nuhan wallahi e nden kadi awhaynana min bahyi ilayka ma an muhammad wa ma wassayna yakum min basi bihi mudum ibrahima ibrahima wa musa wa musa wa isa e isa ibn maryam an aqimu nyimne ad-dine oɗo dine kedo den biɗen teskoden qur'an holko allah sardini holko Allah wasi ɓeeɗo fof an aqimu yimɓe addina dine wala tatafarraqu woto certe ɓiye muɗum joni noon ko ni Allah wi ana wi min ko ɗum oya wi min ko ɗum on certani ko ni juulirta oya ko ni juuli ko ni ɓornotoɗa comti ko ni ɓor oya ɓornotto comti wona on jeddotiri dutte deftere Allah e sunna nabijo Allah eyi Allah yi wala tatafarraqu woto certe fiije muɗum kono noon ɗum ɗo Allah yi kabura mawni alal mushrikina e waddoɓe Allah e goddu wiyede woto certu wiyede woto jeddotire wiyede woto ɗuminine Allah wi ko kabura ɗum de mawni alal mushrikina e waddoɓe Allah e goddu ma tadu uhum ko noddataɗe ilay faade muɗum Allahuna Allah yi tabi Allah no suɓo ilaye makko man yasha on mo haaji wa yahdi omo fewna kanko ilay faade makko man yunibu on duttiɗo fewde makko on duttiɗo fewde Allah on duttiɗo jangue qur'an on duttiɗo e mawninde ko Allah mawnini e gonɗinde ko Allah jippini e muɗum Allah no fewno on Allah wi oma tafarraqu yimɓe certani illa ko wona min mbaɗi caggal ma jaahum de ala mabɓe ala ilmu ganda voilà ko ɗon ɗum ɗo de woni kadi ƴeewe so wiyama ko seernaɓe ɓuuri wawde sertude walla ɓuuri wawde lurirde walla wiyama kañumen majjinta yimɓe hande ɓe mbiyani ɓe mbiyani saɗa wawi jangga guila mayaji ala dalil ko ɓe majjinma illa min moyayi
وما تفرق الا من بعد ما جاءهم العلم بقيا كبيوري بينهم حكو دبا كبيوري تاني يمبي كو هيو كبيوري تاني وونتي كون وني كالاند كبيوري ريو دي بلاي فيتان ولولا سوانا كلمه كونغول سبقت عديم من ربكم مراد يوم الى اجل كفاد لجل مصمن انغال الله ولا قضي ما نياتن بينهم حكو دبا وان الذين نبين اورثوا الكتاب رونتنا بدفتر من بعدين شغل ما بلا في شك نبي الكتاب من مريد كارت دي الله يفعل ذلك كسب دم دو فد نود واستقم نيب كما امر سن جابر ولا تتبعوا ترى اهواءهم بلا دم غساني لا باي وانا كو نيجي عمر الله ولا تتبعوا تجوك اهواءهم بلا دم وتجوك بلا فيت ان ما وتجوك بلا يمد وقل وي آمنت مغوني بما انزل الله قال جيبني من الكتاب دفتر وامركم يا مرام لعادل يمنون بينكم حق نمون الله ان الله ربنا كجومي امن ربكم جوم لنا ان ودني من اعمالنا غل امن ولكم ودنا اعمالكم غل من لا حجه بيننا حجه على كل من لا حجه حجه على بيننا حق امن وبينكم حق نمون الله ان الله يجمع امرندي نويا يجمعوا مرندنا بيننا حق دامن وإليك وكنك المصير وإليك رمك المصير ونجانج جانج قد جومر سبحانه وتعالى هي ويو الذين نبين يحاجون بين جد ترى هي في الله الله من بعد شغل ما استجيب لجابنا لون حجتهم حجم الداهي تقمير قبن عند الله عند ربهم تجمل wal ben yiddutirobe fillahi to Allah ciagal ne jomirado subhanahu wa ta'ala be noti Allah alle hujjatu mabbe hujjumabe da ko bondo inda rabbim jomir wa alayhim mabbe kambe be ghadabun tikre wala humna wadni be wadde azabun lebte shadidun chatude dal dalbe Allahuna Allah alladhi wani on anzala jippindal kitaba deftere bil haqqi gonga deftere jippindira ko gonga wal mizana e tesirde وما يدريك فان منتما ان او جاء ان قالوا ان كيدي دولا الله ساعه متى درغال غال قريبا نباتي ولكو اندين ساكا ديا مبادي ني درغاري اد انديكو درغال يي يستعجل يا ونون تو بها درنكو الذين نبن لا يؤمنون بغوغنان بها درن كوما غوغنان درغا هيوي هنيناد درن يو درغا ار اكو جوغن دادو الله يستعجل إن يأون نرى بها درنجل الذين نبين لا يؤمنون بمن بها درنج والذين نبين آمنوا قوم مشفقون بكل منها درنج جول قوم إن الله كل قوم بين الخوف والرجاء بكل منها درنج ويعملون بمن قال أنها ويعلمون بمن قال أنها ندرنج الحق قوم قوم عرب الله يقول لا ريب فيه سكي الله يمون وي على فين غند ان الذين نبين يمارون بمسكن في الساعه درن لا في ضلال بنقول في مجره بعيد ودن غون الله هو الله لطيف كو نيوي دو بي عباده جياب مكو يرزق ما ارزقنا من يشاء ومحاج وهو القوي كانكو وني جوم سمب كلا جوغي دو ارسكو الله حكم سمب العزيز كانكو وني فال الحمد لله رب العالمين اي كاتلن دو سيدا اي ما توسينتي ولدي الله كادن دو وي من كان كلا اون لاتي دو يريد او مو يدي حرف الاخره وني غال لاكر ريمرو لاكر نيما غوندو لاكر الله ينزيد له من بعيدنا مو في حرفه انغس مكو لاكر با كلا اون دون جيدو تو اي نو اندو بي بيارني aduna so ngesa soñata dum ko laakara man kana yuridu harsal akhirata woni laakara ko nazid lahu fi harsihi min baydina muhim wa man kana kala on yuridu yidi tan ko harasat dunya ko ta aduna do tan yo allah hukuma tan aduna ko dum woni do wuji makko e fufuf allahu akbar allah wi nu'tihi min gaddanamo min ha e aduna he wa ma lahu kana lana mu fil akhirati la tara min nasibin e gadal wala ton gel la yas billah
jomiraɗo wi am lahum choraka mati yimɓeɓe ne jogui ɓeɓe mbaddata e Allah am lahum matena ko namdal jomiraɗo subahanahu wa taala wi am lahum matena woodani on choraka a sirkodiɓe chara'u lahum sharɗinanneɓe waɗanɓeɓe shariyaji mina dine dine jogui sarɗeje dine am lahum choraka mateɓe jogui ɓeɓe ndendiɗin tawi Allah chara'u lahum waɗanɓeɓe sharɗiji min addine dine tawa ɗin ɗon sarɗiji malam yazan bihi llahu Allah yamirani ɗum Allah yamirani teskoɗen Qur'an Allah wi o lawla so wonano kalimatun ko kungol alfasli kirugol gonga e fenade la qudiya ma ñaaweteno baynahum hakkude mabɓe wa inna zalimina ayno toñoɓe Allah waddoɓe Allah e goɗɗum lahum no woodaniɓe azabul lette alimum musti koye tara aɗi wattara aɗa yiya azalimina toñoɓe ɓe mushfiqina ɓe kuli mimma kasabu saabu koɓe faggiti wo huwano ɗum waaɓe un koko yarata dine mabɓe walladina noɓene amanu gongɗinɓe wo amilu salihati golluɓe golle moƴƴe fi rawdati eɓe mbelemmaji aljannati to aljannaji holɓen gongɗinɓe Allah golli golle moƴƴe woni golle moƴƴe mbiɗen golle ñimtine golle nelaɗo Allah wi lahum no woodaniɓe ma yachauna koɓe kaaji inde rabbihim to jawa mabɓe dalika huwa alfadlu ko ɗum woni ɓural alkabiru manggal yo Allah hokku ene ngal ɓural dalika ɗum ɗo alladi woni nden hunde yubashiru llahu Allah no weltinira ibadahu jiyaɓe makko holɓen oyi alladina noɓen amanu gongɗin mbiɗen imanagal ko ɗum ɗo woni dendagal nelaɓe ɓe ko nodde muɗum dendagal nelaɓe ɓe kadi ceertani ɗum ɗo ko ɗum ɗo woni dine arrusul dine nelaɓe holɗum noddude la ma'bud bi haqqin illallah ala deweten solal wottuɗinde jomiraɗo subahanahu wa taala ey ibadatullahi wahdahu la sharika lahu rewde Allah waso waddu ɗum hayde goto ko ɗum tagui kamɓe foof ɓe ceertani ɓe ngala dineji dine dine walla pelle pelle ala dine ko goto wona moni foof jogo dine mum walla rewira Allah no weliri la dine ko goto jalla waala dendagal tagore nde neɗɗo e jinne foof ko ɗum ɗo woni ko wiya dine waɗɗi dine ko goto wottuɗinde Allah rewde Allah goto julɓe wadde gala ina ceerta julɓe potani surtout sa ina ceerta moƴƴani sa ina mbasa nandude juulu walla fofof ko moƴƴani fewani eyyi alladina amanu wa amilu salihati qul la as'alukum min de mi namdaki on aleyhi eko mbajo tomi o ko jettinanmi ɗum ɗo ko ajaran jobdi illa sonal alma waddata ko gilli fil qurba e ballal wa man yahtarif kala on taggitiɗo hasana tan moƴƴere allah nazid lahu min ɓeydanamo fiha e ɗum husnan moƴƴere kadi wa inna allah no kanko allah gafurun ko kafrowo shakurun ko mantowo kala on ɗon mbaɗowo moƴƴere yo allah hokku en famde e naftorade barakallahu fikum wa jazakum llahu khairan wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.